Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankooɓe Piindi TV, caggal yettude Allah ko juulde ɓurnaaɗo winndere, njaarni en ñaagiima duwaaw, en neldi duwaaw denndaangal banndiraaɓe men to mbaawi heedde e nder duundu Baaba Adama o. En ñaagiima Allah subhanahu wa taala dokkuɗo en fartaŋŋe waawde artude aset hannde fiilande denndaangal ɓesnguuli ɗi yeewtere men wiyeteende Paamen Pamminen, yaadude heen e musidɓe tedduɓe ngannduɗaa ma kala nde ngarɗen waɗde yeewtere nde, enen keewi yaadude e maɓɓe, ko wayno Mouhamed Ndim, mo ngannduɗaa hoore ma ko keewmi wiyde e kala sahaa, woni tokoro Nulaaɗo Mouhamadou Rasul sallallahu alaihi wasallam, kono kay ko tokoro ɓiy neene men Binta Ka, kanko Mouhamed Ndim, kanko woni tigi rigi mo ngannduɗaa hoore ma, ko kanko heewi waɗande en ɗo ko wiyetee ko revue des titres, woni ko siifa e kelle garwani jaaynde leydi Sénégal. Kono kay enen njaadi e goɗɗo mo ngannduɗaa hoore ma, en natti waɗde mo ɗo présenté, ko ŋana tabarkalla machallah, ko joom haqqille jumtuɗo. On gorko wiyetee ko Mamadou Sow. Mbeɗa anndi yettoode nde yo Allah faabo, kono noon kam ko tigi rigi ko noon o wiyetee. Ma en ngar noon e toɓɓe ɗe ngannduɗaa hoore ma, toɓɓe tati ɗe ngannduɗaa hoore ma, ma en pot waawde yewtude ɗum. Toɓɓere arwaniire nde ngannduɗaa hoore ma hannde enen njiɗi yewtude ɗum, ma en ngartu e dialogue mo ngannduɗaa hoore ma eeraama, woni dialogue national mo ngannduɗaa hoore ma hooreejo leydi Sénégal, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, eeriima ɗum denndaangal ɓesngu ngu, won arɓe, won ɓe ngaraani, ma en ngartu heen so Allahu Laamɗo jaɓi ɓeydaade laɓɓitin ɗum. Ma en ngartu e candidature mo ngannduɗaa hoore ma, vraiment so mbela mbiyen candidature malheureux, woni Amadou Hott mo ngannduɗaa hoore ma yaakaar ene joganoo e vraiment profil mo jogii, haqqe no wayi vraiment timmude to bannge vraiment on ɗon institution. So tawi vraiment hannde o waasi ɗum, hol ko saabi ɗum ɗon? Ma en ndewnu heen ko nganndanɗaa hoore ma ko kañum woni jahal ngal ngannduɗaa hoore ma hooreejo jaagorɗe Ousmane Sonko waɗi ɗum toon to Côte d'Ivoire. Mais ma en ngartu également e nder meftande surtout, woni on ɗon rupture mo ngannduɗaa hoore ma, ɓen ɗon ɓe ngannduɗaa hoore ma dañaani fartaŋŋe nootiyaade dialogue o, ko wayno Bougane Gueye, ko wayno Barthélémy Diaz, ko yimɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma ñalawma dialogue o nde waɗi nde, a faami, kañum en kala vraiment mbaasi yaade, te également organise ɗo kañum en conférence uji goɗɗi. Ɗum ɗon aussi enen njiɗi wilñidde ɗum haa ƴeewen hol ko saabi eɓe mbaɗi ɗen ɗon geɗe. Kono noon haade men arde toɓɓe ɗe, alay sago totten gooto e hoɓɓe men ɓe walla ɓe njatten e yeewtere nde, gooto e maɓɓe fof konngol waawa salmindirde e banndiraaɓe. Mouhamed, jam Allah wiyetee ma Mouhamed Lim. Jam Allah e ma Alhaji Abbas, mi salminiima. En calminii denndaangal yeeɓiyankooɓe haalirde walla yeeɓirde Piindi Média kala e kuuɓal, haa teeŋti noon e nde ɗo tufnde nde ngannduɗaa ko Paamen Pamminen. Yo Allah hokku en faamde, so en paami, mbele mbaawen famminde banndiraaɓe. Mi salminii, mi salminii Mamadou Sow. En calminii banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe fof. So en mbii yeeɓiyankooɓe noon, ko en taccat keeri. Denndaangal ɗo neɗɗo jooɗotoo yeeɓa oɗo émission Paamen Pamminen. En calmintu ɓe, en calmintu également musidɓe men ɓe ngannduɗaa ko Malinaaɓe. Kamɓe kala e kuuɓal, nde tawnoo kamɓe en mbattori no feewi, no feewi, no feewi oɗo émission Paamen Pamminen. Sahaa fof men nan message uji maɓɓe, njiyen ɗumen, nanen noddaali maɓɓe. Vraiment weltaade nde ɓe njogii e yeeɓde kala e sahaa Paamen Pamminen, ko noon lewlewal communication. Waɗde denndaangal jeewte batteɗe ɗo, ɗum noon kamɓe ne en calminii ɓe no feewi, no feewi. Ko noon Mouhamed, Allah jaaraama, a jaaraama. En calminii denndaangal banndiraaɓe men. Mamadou Sow, jam Allah wiyetee ma, walla jam Allah waale ma, walla hiire ma? Abbas, selon temps. No min ngardirɗaa fof ne yaka. Ko salminaango tan, a salminaama aussi, a jaarnaama no feewi. E musidɗo men aussi Mouhamadou Dim, salminaama aussi, jaarnaama no feewi. No mbiruɗaa ni, borom revue des titres. E technicien men aussi, Djiby Dieng, en calminiima, en njuuriima mo kanko ne, nde tuggude fof ko kono amono wonde e meɗen. Kadi en njejjittaa banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Piindi Média, to ɓe ngoni, to ɓe ngoniri. Woni wonɓe ɗo e nder leydi he, wonɓe ɗo e Sénégal, wonɓe ɗo aussi e diaspora, surtout aussi en Afrique. Mi yejjittaa aussi eeraade salminaango kaawam Yaya Konté, to Gabon. Mi salminii mo, mi juuriima mo, mboɗo yiya commentaire uji makko aussi e nder Piindi Média, kala nde mbaɗɗen. Donc e commentaire ɓe kamɓe fof, kamɓe waɗooɓe commentaire uji ɓe fof ɓe calminaama, kamɓe aussi waɗooɓe j'aime aussi e mbaɗa partagé aussi ɓe njejjitaaka, kamɓe aussi kamɓe ngoni fof, kamɓe ngoni doole Piindi Média. Surtout, surtout. On calminaama, on njuuraama, on neldaama duwaaw, kadi on ñaagaama duwaaw, on mbiyaama kadi aussi yon mballu yimɓe noon duusiri yeewtere nde. Paamen Pamminen wonaa huunde weemde. Peut-être mataw Allah wattan min njooɗiima ɗo, wasata aussi hol hettotooɓe ɓuri min haqqilantaagal. Mais ko wallondirde tan, moni fof wooda so jaggi, moni fof wooda so heedi. Enen ndenndi koye meɗen. Ko noon, Seydi Sow, no keewmi wiyde kala sahaa, ko yettoode nde woni ko aani en. Naane Adama Thiam wi mari so tawi minen njewta ko aan lomboto hakkunde men. Mbimmi hay sa lombaki hakkunde ne wayi sa safo ma haaju kam. Ko noon, bandiraɓe musidɓe tedduɓe, en jetti, en jarni ɓe ganduɗa ma les hommes d'ombre, woni ɓe ganduɗa ma kañumen goni technicien ji men. E kala saaha sa ƴeewi sen jalti, so feewi, so ngarɗi, so yuɓi, ko kamɓe. Ɗum noon en mbaɗi calminali ɗi e juuɗe musidɗo tedduɗo mo ganduɗa ma ko kañum woni Djiby Dieng, ko miñiraɗo, mais également enen gandi ko waɗata e technique ko ne waɗi fayida no feewi. Djiby, Allah jarama, a jarama. Garen e namdal men garwaniwal woni dialogue national mo gandanɗa hoore ma, yuɓɓinama président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, o erima ɗum. Ko hawni hen woni yaaɓe wonɓe jahani ɓesguji Sénégal naaɓe ɓe ganduɗa hoore ma sohlanoɓe yo pot yaade, won yaaɓe, mais également wonɓe jahani. Hol hen ko woni yiyande ma, Mamadou Sow? Eyyi, Abbas, mbimi ni tan, par ce que dialogue o kam, bon, gila presque erango wedda, en jewti hen e temuji kewɗi. Kadi à chaque fois en kalino ma wot yaaɓe, ma wot kadi aussi ɓe jahani. En miijinoma aussi dialogue o, Mais joni sen gari comme par exemple, sen gari comme par exemple e yaaɓɓe. Eyyi. Holno jiruɗa position mabɓe toon ete? E ko ɗum woni ko mbinomi, tan mbaɗi hen analyse, ma en gandu mon foof, par ce que probléme o ko woni mabɓe ko opposition gonno, opposition feccima. Won hen yaaɓe nooti, won hen ɓe jahani nooti. Moni fof noon ne jogui stratégie mum politique. En mbiyata yaaɓe, ils ont tort. En mbiyata aussi ɓe jahani ɓe, ils ont tort. Moni fof aussi, wan noon politique, ko moni fof ƴeewat janngude, wadde stratégie par rapport kañum e ngartam muɗum, par rapport e ko waɗata ko. Kadi e ngartam leydi ndi. Bon, yaaɓe ko wayno Amadou Ba yeehi, c'est-à-dire que figure historique, emblématique hannde e nder politique Sénégal. Ɗaminnoɗo décision muɗum ne hettono, yimɓe ne panno décision makko. Mami yaa walla mi yahani, yimɓe fof ne ɗaminno ɗum. Finalement, o waɗi décidé yaade. Ko wayno woni hen élément ji e nder APR, jeenoɓe e nder APR, des responsables ganduɗa hoore ma très dynamique, e woni hen allié ji aussi e nder APR. Notoyaade ɗumen nde, ɗeɓi wadde hen caklu yimɓe ɓe seeɗa seeɗa. Ko certaines personnalités comme ko wayno Ablaye Daouda Diallo, ko wayno, l'autre là, ya Ablaye Daouda Diallo. Ablaye Seydou Sow. Ablaye Seydou Sow. Et aussi les alliés. Côté les alliés là, ko wayno Modou Diagne Fada, ko wayno le Parti Socialiste. Aminata Mbengue Aminata Mbengue Ndiaye. Plus, mawɗo men, mo ganduɗa Moustapha Niass aussi. Bon, ko ɓen aussi, mais côté Moustapha Niass, min, cela ne me surprend pas, parce que comme il a fait une nouvelle, o waɗi, o wayli, o change, o wayli parti o, totti ɗum un jeune, un jeune aussi ne wawi jogade kañum ne stratégie mum goɗɗo, stratégie mum goɗɗo, ɓaade hawri koye, waɗi coïncider koye oɗo régime, ne ɗumen. Min kam ko pelammi hen tan ko côté au moins entre, to wiyeteno titre foncier Macky Sall to. Woni côté Podor, côté Matam. Peut-être, bon, Allah andi ko anni wadde, par ce que Ablaye Daouda Diallo wi nooti ko invitation pour wadde honorer une invitation, mais o nootoyayi en tant que dow inde parti politique. Maintenant, les conséquences ko waɗoyta, bon, est-ce que mo waɗoy rallier, walla est-ce que so gouvernement Union Nationale noddama, est-ce que mo nootoyo? Ɗum noon fof ko question ngaji gonɗi ɗon. Amadou Ba, en tant que mbiyetenoɗo chef de l'opposition aussi, o waɗi souligner seeɗa question ngaji économique. Est-ce que so noddama en tant que économiste, yimɓe fof ne gandi mo ila ko joguiɗo humpito e nder banggue économique, ko joguiɗo humpito e nder banggue finance? Est-ce que, par exemple, so tawi Diomaye janngo e jaam waɗi une union, gouvernement d'union nationale, est-ce que o nootoyta? Et donc, hol statut makko par rapport e Mais est-ce que an aɗa ɗamini gouvernement national avec ce régime là? Aɗa ɗamini gouvernement Mboɗo yakori ne ke ko waɗata. Ah, aɗa jogui Maintenant, est-ce que ma won hen jaɓɓe jeehi? Ma won jeeyaɓe e gouvernement, ma won tottiyaɓe ni des directions. Ɗum kam ko ne jeeya e impact, dialogue o. Andi dialogue ko woni mbinomi. Ene waɗi ce qui est dit, ne waɗi ko haalani, ne waɗi ko soomi nder. Ko soomi nder ko woni ralliement politique ko waɗata. Ɗum kam il faut que yimɓe patta ɗum ɗon. Par ce que yaade won mi wima ñande ne waɗi des partis politiques ngala avenir politique. Maintenant, il faut que kala parti, kala régime bawɗo arde, jomum ƴeewa langgude hen, keddo hen. Ɗum tagi Mais kamɓe ɓe mbi keɓe parani pour wadde accepter yimɓe ummotoɓe ngara rangement. Mboyi hettade politicien ji haala jomum. Ok, mboyi hettade politicien ji haala jomum. Mohamed Ndim, caggal nde kettiɗen no, musidɗo men tedduɗo Mamadou Sow. Dialogue politique oɗo mo ganduɗa hoore ma, walla dialogue national mo ganduɗa hoore ma, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye erima ɗum. Holno jiiruɗa darde, surtout arnoɓe toon e taw kay jeeyaka e vraiment, régime o? Holno jiiruɗa darde mabɓe? Est-ce que ko ɗum darde nde ganduɗa hoore ma position ngaji moƴƴi, walla hol wittu mo joguiɗa hen, monsieur Teddy? Eyyi, doyen, neɗɗo so tawi a yii, ɓe mbi ko so tawi a yii ka weendu, sa ɓeɓino yo hay soko yo Pele ma tawe ɗon. Min kam komi ɓooyɗo waɗde défendre nootoyaade nde. Waɗde haa jooni mi jokkat tan, nde tawnoo mi haaldaani ɗum pour tricherie. Kaaldumi ɗum ko huunde fotnde wonde en tant que un républicain, ka poɗɗo nootoyaade ko wiyetee ko dialogue yewtere ngenndiire. Maintenant, dialogue o, bon, masse kam yehi, masse o fof wonɓe ngannduɗaa koye dillooɓe e dawrugol, kamɓe kala ɓe nootoyiima e kuuɓal. Hay so tawii hannde eɗen mbaawnoo yiide dialogue o to bannge impact kam, to bannge wowlaango ngo, ɓurnoo faatude ko mbele ma APR nootoy walla alaa. Eɗen mbaawi yiide APR kam nootoyiima, puisque hannde cadre uji jaale mawɗe e nder APR kamɓe fof ɓe ngari. En njii toon waaɓe no Ablaye Daouda Diallo en, Ablaye Seydou Sow en, Mactar Ba en, kamɓe kala. E même les alliés ko wayno Moustapha Niasse en, ɓeen kala ngari. Samba Sy, PIT, AFP, no mbiruɗaa ni, kamɓe fof ɓe ngari. Heddi noon, ɗo poɗɗen waɗde tirer des leçons. Mais ɗon hade men yewtude, parce que mbiɗa ko APR nootiima presque. Eyyi, aɗa anndi, bon, mi waɗa clarifier seeɗa no oɗo yi ni, musidɗo Mamadou Sow no yiiru ni. Anndi Ablaye Daouda Diallo, so a ƴeewi, o nooti koye innde ancien président Conseil économique, social et environnemental. Ancien premier ministre, ancien ministre de l'Intérieur. Non, ancien président Conseil économique, social et environnemental, koye innde mum o nooti. Comme Aminata Mbengue Ndiaye, joginooɗo Haut Conseil des collectivités territoriales. Koye nden innde. E je crois ko kanko hoore makko laɓɓitini, o wi mi araani e innde parti. Mi araani e innde parti. Fof e waade noon, noddaango ngo, nootaande nde ko goonga, gooto fof ene jogii peut-être ndimaagu yaade, ko noon ne njogirɗaa ndimaagu waasde yaade. Ɗoon ɗo ci peut-être aan ne ƴeewɗaa, mbaɗɗaa étudier, mbaɗɗaa ƴeewɗaa aan ne, ɗum ɗo ne jari yaade walla jaraani. Fof e waade noon, ko ɓuri ko heewde kam arii. Heddii tan ko huunde wootere eɗen poti ƴeewtaade ɗum. Miin e ko njanngumi toon. Wonande en keɓii toon jaŋde. So a ƴeewi baaɗo no Moustapha Niasse, nde o totta konngol, o yii ko président, ɓe totti mo micro, miin mi wonaa celluɗo, mi waawaa daraade ko ɓuri hojomaaji 3. Mboɗo ñaagii so tawii mi haalat walla alaa. O joƴƴini micro makko, mi fadi yamiroore ummoraade e président de la République. Donc, ɗoon a anndat waɗde oɗo ko goonga, ko neɗɗo baɗɗoɗo servir, ne anndi laamuuji ɗi, gila e Abdou Diouf haa e hannde Ablaye Wade, Macky Sall, ko neɗɗo gannduɗo ko wiyetee ko État. Fonctionnement mum no yaarata, holmo foti totteede, teddungal ngal foti totteede. Ɗum ɗoon ne foti wonde jaŋde e contexte hannde mo ngonɗen, e haalulaaji ɗi nanaten, geɗe ɗe nanaten feewde e président de la République. Mi anndaa so a faamii ko kaalanmi to. Ɗum foti wonde ko jaŋde. En njii finalement nde président yamiri, acci o haali. Mais ko ɓuri ko yewte toon, ko ɗum woni ko mbiyatnoomi nootoyɗo e janngo e jam, so nootaaki kala ko ɓetaa toon, so tawii on njiyaani heen koye mon, ko onon tooñi koye mon, on mbaawaa waytaade ɗum hay nokku. So a ƴeewi hannde ko haala toon ko, ko ɓuri ko wonde aléatoire, ko holno ɓe mbaɗata feere haa mbaɗa réduire partiji ɗi. Président Macky Sall, no président Bassirou ari heen de manière tan, o moomi. Parce que o yii ko hannde en njii partiji ɗi no mbayi heewde. Sénégal eɗen jogii plus de 386, 386 parti politique. Te ko heen 14 tan ngoni en règle. Partiji 14 keddiiɗi ɗi fof ngonaani en règle. Hannde, hannde so mi ƴettiino pellital tan, stoppal yiide yo mi waɗ ɗi supprimer kanɗi fof. Sinno wonaano nde ɗo yewtere, honno wayata? Waɗde won décision aroyta caggal. Ɗum ɗoon kam, il faut s'attendre à ça. Ko wonaa ɗum ko to bannge bulletin unique, ko ɗum woni ko haalaa toon, holno yimɓe mbaɗata feere haa mbaɗa bulletin unique. Parce que eɗen nganndi kadi to bannge wonande faggudu, élection ji ɗi so ndoori, laamu ko dépistoo ko to bannge confectionnage e ko wayi noon, ko huunde, c'est des milliards. Donc ɗum ɗoon ne, bulletin unique o, mbele fotaani yontude e ko wayi noon. Donc je crois que ɗum ɗoon fof, yewtere nde, ene soomi ɗum. Heddii noon, en njii discours aji ɗi. Min kam, so tawii mi suɓoto, mi wiyat meilleur discours, so Allah, ko Aly Ngouille Ndiaye. Sibu yewtere, mbiɗen fada heen ko consensus. Waɗde so eɗen njewta, gooto fof yo addu ko muusata muɗum, ko sikki ɗum ɗo ko ɗum caɗeele e leydi ndi, gooto fof waawa addude ɗum. Hay so tawii ko goonga, yewtere nde, on ñalawma, ma taw ko pour la forme tan, kono golle ɗe tigi tigi ko commission ji tati ɗe ƴettaaɗi ɗi. Hannde ni ɓe mbaɗata, hanki, aljuma hanki, ɓe puɗɗi golle maɓɓe, mbele ɓe mbaawa waɗde golle ɗe no haanirta ni. Toon ɗen golle ɗe waɗde. Mais noon, waɗde soulever question ji ɗi noon, yimɓe fof ne parno ɗum. Ɗoon ɗo njiiɗen hannde leydi ndi no yahrata ni, je crois que ne moƴƴi haa maayi, ɓe mbaawa artude heen. Ko heddii ko noon, dialogue o, o fuɗɗiima. No ɓe mbii ni, min kam mi fadaani heen no Mamadou yi ni gouvernement d'union. Quant à to bannge ralliement, ralliement kam fuɗɗiima. Ralliement fuɗɗiima gila e élection ji législative e ko wayi noon. Kono gouvernement d'union e oɗo gouvernement, min de so ɗum waɗi, so Allah ma bettam no feewi, no feewi, doyen. Non, mais c'est-à-dire que aɗa anndi aussi, peut-être no foti waawde wonde, parce que min e hoore am mbiɗa jogii njorto walla mi haqqillam ene ñawi e seeɗa, peut-être ene foti waawde wonde dans la mesure où aɗa anndi so tawi a ƴetti, aɗa ƴetta huunde ko teddi. A yii haa ɓooyi seeɗa, a anndi ɗum ɗo koko teddi. Parce que min ko noon noddirtimi oɗo dialogue. Aɗa anndi gouvernement d'union nationale, no gouvernement d'union, mbaawen faamde, baɗɗo rallier naati e maɓɓe, en mbaawa yiide ɗum ko ɗum gouvernement d'union. Non, non, non. Gouvernement d'union ko consensus waɗa ɗum. E gouvernement d'union waɗi e laamu Abdou Diouf. Nde o ƴetti Abdoulaye Wade, d'après consensus nde waɗi jewte mbaɗa, Abdoulaye Wade naati e gouvernement makko, kono ɓooyaani kadi yalti. Mais hannde, baɗo no o mo ngannduɗaa ko baɗaaɗo secrétaire général, ministre woni Camara. Boubacar Camara. Boubacar Camara. On ko baɗɗo a yi gouvernement d'union. Non, non. E paden, en kaalani haal toon. Non, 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 mi totta exemple. Attends, mi parani, jaafoɗa. Njimi yiide ko ɓeen mi ha, bon, hannde, mbimi hoto paden. Hannde, remaniement waɗa. Njiya Mame Boye Diao waɗe ministre. Njiya Déthié Fall waɗe ministre. Ɗum kam ko huunde jarani miijaade. Ene waawi wonde. A faami? Non, non. Mbimi ɓe noon. Ɓen déjà ko mbaɗi relié. Non, mais ɓen so naatnaama mbiyata ko gouvernement d'union. Si, si. Heddi noon ko Mais supposons jooni comme par exemple, si ɓe noddi ko wayno Abdoulaye Daouda Diallo, parce que en nani e nder haala makko kanko o wiye wonde ko les intérêts du peuple priment surtout, walla les institutions priment surtout. Jooni, comme par exemple, so tawi kamɓe ɓe, no mbimi ni naane, so tawi ngal ɗo dongal koko teddi, mbeɗen ngal ɗo dongal no ngal wayni teddude, ko alay sago mi walle. Mi faami hen kadi ko alay sago mi walle. Parce que aɗa anndi konngol mbaɗanmi référé ke président Macky Sall, o meeɗi wiide, e won jour goɗɗo o meeɗi wiide, ralliement, kanko salaki, o añani baɗo transhumé. C'est-à-dire que transhumé, kala baɗowo ɗum, ko anndi kañum ko ɗo wonno ɗo feewani, ene arta yidde waɗde, yidde yaade ɗo feewi ɗo. Pour kanko ɗum o jaggiri ko un transhumant quoi. Jooni noon min jaggiri min aussi oɗo gouvernement walla oɗo régime. Hannde so tawi comme par exemple eɓe ƴeewi ha nder maɓɓe, ɓe tawi eɓe hankadi keɓe dongal, eɓe dongal ngal eɓe kattanani. Mais alay sago wooda arɓe mballa ɓe. Est-ce que ɗum aussi c'est pas Anndi Parce que hannde so ɓe noddi baɗo no Aly Ngouille Ndiaye, ɓe noddi baɗo no comme par exemple Abdoulaye Daouda Diallo, ɓe noddi baɗo no Amadou Ba. So ɓen jaɓɓinima ɓe, ça veut dire Aɗa anndi min jaabolam ko wonata. Nande haala, anndude kaalɗo o ɓuri. Ɗum, min ɗum woni jaabolam. Ko noon, ko noon. Jaaraama, musidɗo tedduɗo, vraiment mbi sikki mataw ko ɗum ɗo woni meftande mawde. Mais noon ngaren e ko nganndanɗaa hoore ma. Bisimilla, bisimilla. Bon, c'est-à-dire que won analyse seeɗa mo Ndim waɗi, même si ko des fois Ndim ne juuma e geɗe seeɗa. Ne waɗi woni question ngaji, soklaani dialogue national. Ko wayno bulletin unique. Ɗum ko concertation politique tan. So yehi haa politique, élection faanima tan, parti politique ɗi njooɗo, mbaɗa so concerté, ƴeewa oɗo élection, holno min mbaɗirta. Enen mbaawi waɗde bulletin nul, walla alaa en mbaɗta bulletin nul, ko ni, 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 ni mbaɗirten. Ɗum ko concertation politique, ɗum soklaani dialogue politique. Maintenant, ko faate Mais quand même, il faut, so haalama comme par exemple, attends, attends, so haalama jooni comme par exemple e dialogue o, mais ko ɗum ɗo, parce que ɗum ɗon, c'est une question qui a été soulevée. So haalama toon, so haalama toon, so haalama toon, parti ji nan toon ma mbaɗ défendre. Parce que il faut o faama gueɗel. Ayi, hay rationalisation des partis politiques là, ko jiita ko fof, o wima 374 partis. 386. Eyyi, 386 partis ɗi gonno, 14 sont en règle, mais 374 so waɗi ɗi éliminé. 374 ɗi werti, sa ƴeewi ko ɓuri hen hewde kañƴi jeeyi toon. Ko ɓuri hen hewde ko kañƴi nootoyi dialogue national. So tawi ala e majji jeyaaɗi e nder Diomaye, coalition Diomaye président, kewɗi hen woni jeyaaɗi. Ko wayno Modou Diagne Fada en jogii ko parti politique. Wona. Ko wayno Aly Ngouille Ndiaye en jogii ko parti politique. E wonɓe c'est des mouvements politiques. C'est un mouvement politique, parce que way hon parti entre Babacar Ngom. Mouvement politique e parti politique jiida. C'est des mouvements politiques. Fammin ma gueɗe. Mouvement politique e parti politique jiida, kono ɗi goɗɗodirani. Parce que hannde sa ƴeewi kala jiɗɗo wawi naatde e politique, heewi ko rewru ko par mouvement politique. Mouvement politique, presque on ɓe mbaɗa se présenté, ɓe njaha. Donc, ɗi goɗɗani parti politique. Mais mi yiɗi laɓɓindema tan. Ala, min wona, non, non, jaafoɗa, daro, daro. Non, daro, daro, jaafoɗa, wona min laɓɓinanta. Jimmiɗem, ko wona, bon, j'attendais à tota des arguments. Non, non. Ɓurɗi wawde yaade ɗi, ɓurɗi hewde jaade ɗi, ko hannde gonka majji, ɗi mbaɗani répondre aux critères Parti politique ɗiɗi mbaɗata répondre. Donc, an jeeɗi hay majji waɗde dissoudre. Mi saɗi min, aɗa ma sikkima holko jiiɓi haqqillam o. Woni pourquoi ɓe mbiya, pourquoi comme par exemple, sur 386 partis, o wi ko 14 ngoni en règle, quoi. Mais ça, c'est, non, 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 daro, daro. Ay, ko mbiyata aɗa leerno ko, an a majju, jiɗɗa majjinde. Yimɓe yiidema, ɗum ko yewtere waɗande soulevé. Ɗum wona, ça ne date pas aujourd'hui. À 62 waɗino yewtere e politique. 68 waɗi, wattindi ko code consensuel électoral mbo Kéba Mbaye. Ɗi fof en jettoy. Non, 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 fat mi ara tan, jimi yiɗema. To mbiyata to, to kalta to fof, Sénégal yettuno he ɗiɗo parti, parti ji ɓeydi, ɓeydi. Ala, a famani, mbimami ko code électoral consensuel. Jimi yiɗema. No, daro, mbeɗo mi ara. Jimi yiɗema, ka kala hen ɗo ɓe ngari, alay sago yewtere waɗat. Non, a wiyaka yewtere watta. Non, daro, no, mboɗo mi ara. Problème o, an, non, non, mais, yewtere, dialogue, toujours waɗat, dialogue toujours noddata. Jinmi wiidema ko ene waɗi dialogue uji ɗi, toujours kanƴi mbaɗi fof, kanƴi noddaɗi fof. Kala hen ko wiya ko ɗum yewte, sa ƴeewi ko goɗɗum soomi nder. Kañum fof ɗi mbatti ko soomi nder. Ɗum kam c'est très normal, parce que aɗa andi, tant que aɗa andi dialogue aji, aɗa andi les dialogues là, pour iɗi mbawa laaɓde tan. Alay sago kala nde no waɗe, les termes de référence là laaɓa. Aɗa andi si les termes de référence so laaɓani, hankadi ko mbelaɗa soomde nder tan fof ene soomi nder tan. Te ɗum ɗon aussi, ay ko hewɓe ɓe ko jahani ko, en ko ɗen ɗon kulhuli jogui, hein. Kulhuli jogui ke wonde wonko sooma toon, ganndor ma ɗum inen. Ko sooma toon tan ko woni ralliement politique. Ala ɓennu, kanko hoore makko o famani ko yiɗi haalde ko mataw. Joni garten e comme par exemple, ɓeɗo ɓe gandanɗo hoore ma, dañani fartaŋŋe yaade. Woni comme par exemple, si je vais nommer Barthélémy Diaz et Bougane Gueye. En jii vraiment kamɓe ɗiɗo, au moment où dialogue national nodda, kamɓe ɓe noddi, eɓe noddi presque kamɓe dialogue maɓɓe. Noon mbaɗi wiide, parce que conférence uji eɓe noddi, des conférences eɓe noddi, vraiment ngam hen goto ni sos, waɗi inni mouvement muɗum. Mais goɗɗo aussi, fawti tan kala dendagal ko dialogue o ɗum ɗon. Est-ce que an holno jiiɗa ɗum ɗon? Est-ce que ɗum ɗon en tant que républicain aussi ene hani walla? C'est ça, parce que woni toujours no mbimami ni. Parce que aussi, a haali haala Barth e Bougane, mais aussi il fallait aussi ajouter hay APR ni quoi, et ses alliés. Woni mbimami ni toujours. En politique, ce sont des stratégies. Politique, hay goto fonti. Politicien ji ɓe ngoni nan koye stratégie ji maɓɓe. Moni fof yahata ko par rapport e intérêt parti mum. Min bettra kam ko Barthélemy, avant que dialogue o ne jooɗo, o wino le jour J, mo waɗ poser un acte. E acte mo yino waɗi posé o, c'était au moins kam hankadin démontrer clairement que o ƴetti mouvement makko politique woni Sénégal bu ñu bokk. Sénégal bu ñu bokk, Bu ñu bokk, ouais. Waaw. Donc, o waɗi ɗon Sénégal mo ndenduɗen quoi. Sénégal bu ñu bokk. Donc, ene, sa ƴeewi hay le concept là, won ko jibina. Bougane Gueye Dany aussi, avant que dialogue o waɗa, kanko hokkin même ses conditions, ses huit conditions. Te sa ƴeewi ces huit conditions ɗi o hokkuno ɗi aussi, ko hawri koye des questions d'actualité ɗi ganduɗa hoore ma le régime en place ne fonno ƴettude ɗum en charge. Donc so tawi waɗino validé, ne wawno Bougane yaha, mais ɓe mbaɗani ɗum validé, donc ne wawi taw peut-être régime en place o, kañum won goɗɗum ko ɓuuri sobande ɗum. Maintenant, même APR, ils ont fait une conférence, ɓe kaali hen avec leurs alliés là, Aïssata Tall Sall en, e won hen yimɓe maɓɓe mbaɗi raison. Min, sinno ko sagam ni, kamɓe aussi, ça devait prendre une durée. Fonno wonde ni comme une école de parti. C'est-à-dire que ɓe jannga hen stratégie maɓɓe, ɓe jannga hen aussi leur mode d'organisation, ɗo e quelques années, comment ils vont s'opposer. Et en même temps, so waɗino une alliance ni, kamɓe, ɓe njahani ɓe, ɓe ndenda. Parce que min, je me dis aujourd'hui, quelle est l'importance même du FDR, le Front de la Défense pour la République? Hol important maɓɓe? So tawi on ngonta dans l'opposition avec un régime, onon mbaɗi s'allier, mais on ngalda même konngol, on ngalda même yiyannde. Moni on fof no jogii démarche muɗum goɗɗo. Mais ɗum ko ɗum ɓooya Sénégal, les opposants là, no ɓooya maɓɓe. Parce que sa yi opposition en jogo, en waɗa faible, ko ɗum ɗon. C'est ça, donc ɗum tagi noon, ɗum tagi mbimi opposition, ɓe ngondat e bloc, mais ɓe njiiɗa yiyannde. Donc so tawi ni onon ngon dans l'opposition, il faut que njiiɗon yiyannde, so on njiiɗi yiyannde, nden ɗon. Mais est-ce que ɗon wona les intérêts personnels walla les intérêts du parti, ko ɗum eɓe mbaɗata primé haa ɓe njejjita ko ngal ɗon ɗum ɗum fonno wonde? Ko ɗum woni, ɗum woni mbiyami yimɓe woni hen mbaɗi ko mettre devant que leurs intérêts personnels par rapport aux intérêts de leur parti et par rapport aux intérêts du pays. Parce que intérêt ji pays ɗi, c'est le régime en place, kañum jogii droit waɗde ɗum exercer. Maintenant, le parti qui s'oppose, ko so yii oɗon régime ne yaha boowal, waɗa alerté yimɓe gila e law. Kañum aussi ambition mum ko waɗde conquérir le pouvoir. Ko noon. Mais min kam, je suis vraiment entièrement d'accord avec le fait que Barth crée son mouvement, Bougane Gueye aussi sa conférence là, ça me tient. Mais c'est-à-dire, moi, c'est pas, wona toon woni problème. Min problème woni Pourquoi ɓe mbaɗa créer le même jour, jour dialogue o? Mais ça, est-ce que ça, c'est, est-ce que ko wonde républicain ko ɗum? En politique, c'est un rapport de force. Parce que so tawi jooni le régime en place noddi, wiima majeure partie de l'opposition. Mais wiyaka dialogue national. Ha wona ɓe mbi l'APR est parti seul sans son récépissé. So wiyama APR hoore mum yeehi, heddi tan ko récépissé woni ko yahani. Donc, aɗa, c'est un rapport de force quelque part. Non, non, non. Mohamed, holno jiiɗa vraiment ɓeyɗo mo ganduɗa ma calim yaade le même jour, mbaɗa convoqué ko ganduɗa ma ɗum ɗo? Min, j'aurais souhaité peut-être ɓe gacca weeta, walla pourquoi? Non, ko jeu politique. Andi to, ɗon ne kadi sa ƴeewi to bannge communication, ɓeɗo ɓe mbaɗi ko subaka. Barte ne andi kihiɗo ɓe gaynata kañum ƴetta to bannge communication presse o e ko way noon, parce que jeudi o wonno ko férié. Ok. Donc alay sago kanko ɓe so mbaɗi suba, kanko o waɗa kihiɗe. Mbele wawde effacer ko waɗno e subaka ko, e ko après e lancement mouvement makko, et je crois ko waɗi réussir par rapport e ɗum ɗon. Heddi noon ko Barthélémy Diaz, o laɓɓinini en no feewi kam, o yalti Khalifa Ababacar Sall ha laaɓi. E dialogue o kam, yimɓe ne ngannduno o notako, parce que o haali ɗum gila hay nde ɓe ngoni France, kanko e Bougane. Eɓe ngoni ɗon e cafétéria, ɗum ne kadi ɓe mbaɗino heen communiqué wonande ɓe ngona nottoɓe. Bougane kañum ne en njii heccanki Gëm Sa Bopp. E kamɓe kala ɓe mbi wonande alay sago ɗiɗo huit points ɓeyde e les termes de référence. Yimɓe ne nganndi wawa wonde. Ɓe mbawa waɗde énuméré koɓe poti ko guinol to bannge jewte ha para. Coalition walla mouvement goto ara yiya ɗum ɗo pour min mbaɗa participer, alay sago ɗum ɗo e ɗum ɗo heddi. Mais c'est très normal so tawi kay ɓe jagguimo, ɓe jaggi, manam so tawi régime o jaggi wonde kamɓe ne ko hen ɓe jeeya. Est-ce que cikkuɗa terme uji de référence ɗi ɓe kollirta toon ɗi, hay goto hen mboɗo sikki ɗon ne kadi hay goto ɗawaka konngol yiide koye ɗum ɗo e ɗum ɗo, yimɓe mbaɗaka canalisé tan, koye ɗum ɗo e ɗum ɗo foti haalede. Eyyi. Sibo en jii Aly Ngouille Ndiaye, kam engagement mo jogui toon e gongaji ɗi haali toon ɗi. Amadou Ba, gongaji ɗi haali toon, surtout to bannge wonande reddition ɗi compte ɗe mbiyata la crédibilité des finances publiques. En njiyo haali hen, hayso tawi o haali koye français, o wawno moƴƴatno o haala kam e ɗemɗe men ɗe, beele yimɓe ɓuura wawde famde. Kono o haali toon haalaji mawɗi. Kanko Amadou Ba. Anta Babacar Ngom haali toon haalaji mawɗi. Si, si. Voilà, donc ɓen ɓe kaali, ɗum waɗi mbimi, yewtere nde, ko gonga, neɗɗo fof ne jogui ndimagu wawde notade walla sa welama mbasa arde. Kono noon ko musataɓe ko, koɓe mbiyata yo ɗum haale, yo ɗum haale ko, soɓe darinoma toon ɓe kaali, saabu nden ko Sénégal fof rendi toon. Sa aliyel ngel ne famɗi, kono ko Sénégal fof rendi toon. Min ɗon somi faami joni, an a gonɗa ke ruttitade e wonde walla gonɗinde wonde an dal a ɓurnoɗa yaadude ko yooɓe jaaha. Ala, min kay ko hen tan min ɓe wondi. Hen tan min wonde mbimi noon ko kamɓe Bougane en, to banggue wonande beele ɓe, koɓe kaali yo ɓe ɓeydani, yo ɓe ɓeyde, ɓe mbawa notade ko, ɓe jahanno tan somi jeehi ɓe kaala ɗum. Mais wasde ɓe yaade nde kadi emin jogui hen ndimago. Nde tawɗon ko ɗum gueɗe politique tan yewte toon, ko système politique no ɓe mbiri ni. Sa notiyima, sa notoyaki, bon, tawno dialogue o, wonko woni caggal, woni ko woni caggal ko noon Min kam vraiment, min j'aurais souhaité quand même vraiment ɓe no wiyete ni, ɓe pada ha ñalawma o yawta, comme par exemple aljuma, hanki o, walla ɓe ƴeewa jour goɗɗo, soko samedi hande o, walla peut-être ɗum ɗo, dans ce cas, so ɓe noddi, so ɓe notama no feewi, ande kam vraiment won ko ɗon. Mais e façon no ɓe noddiri ni, bon, c'est vrai, won ɓe notam, mais ko ɗum, bon, oɗo régime gonɗo en place. Ɓe ponno jogade ko même période ni, c'est-à-dire que du 28 kamɓe au 4, ɓe mbaɗa même une étude de plan défensif de l'opposition. Kamɓe on temps ɓe ponno ƴettude, parce que Manam an ɓe ƴetta du 28 au 4. Au 4, chaque jour ɓe mbaɗa étudier, chaque jour ɓe mbaɗa des ateliers, ɓe mbaɗa étudier, ɓe mbaɗa réfléchir sur leur avenir d'opposition et tout. Ɗum fof ɓe ponno waɗ ɗum, ponno waɗ ɗum sorade kamɓe opposition ɓe jahani ɓe. Ɓe mbaddi une alliance, ɓe ndenda koye maɓɓe, ɓe mbaɗa Manam min somi faami an alliance, ko au moins quand même fonno ko tafade opposition tafiɗo. Tafiɗo, c'est ça, min ko ɗum woni ko jiɗnomi ko waɗa opposition tafiɗo, opposition ñooriɗo, parɗo, jogo une des modalités. Mais est-ce que opposition Sénégal hande ne tafi? Parce que opposition Sénégal ne famɗi doole, hein, parce que min way kono ko c'est comme si waɗa kam renvoyé président Macky Sall ne wiyande ma waɗɓe réduire à leur, no holɗum, plus simple expression. Alors que hande y a le régime de Ousmane Sonko walla le régime de Diomaye qui est en train de le réduire, hein. Diomaye ko noddiri dialogue o fof ko ɗum, parce que élection ngaji législative no foti voix ji ɓe perdi. So ɓe ngoni ɗo koye holɗum, et puis ils vont encore perdre des voix. Donc il faut à moment, à un temps bien défini, ɓe ƴeewa wadde tirer ɓe pooɗa opposition, wooda ko naati heen pour waɗde récolter un voix. Parce que anndi régime, jooni dans ce cas, an, ok, ok, mais dans ce cas, an hakkille ma, aɗa tonngi tigi rigi gouvernement d'union nationale no waawi wonde? Ko wonata même, ɗum kay jarani ka taɓɓe hoore ma ni. An kam ti holno njiiɗa ɗum? Payne deuxième. Ala, ala, holno njiiɗa ɗon? Gouvernement union nationale, a jaggani no waawi wonde? Bon, mi sikkani. En tout cas, il faut s'attendre à ça. Mi sikkani. Kam, il faut s'attendre à ça. Mi sikkani. Les Aly Ngouille Ndiaye là, les Amadou Ba ɓeɗo, les Abdoulaye Daouda Diallo, les Abdoulaye Seydi Sow, les Modou Diagne Fada, les Aminata Mbengue Ndiaye. Sen noddi ɓen, hoto yimɓe, hoto yimɓe, yimɓe. En politique, en politique, toujours c'est comme ça. Yimɓe ɓe ngonnaɓe, hoto. Maintenant, mam dañ caɗeele, sen noddi ɓen. Effectivement, effectivement, ma wor ko ɓe perdi, mais ma wor ko ɓe gagni. En politique, toujours c'est comme ça. Ok, donc ngaren e toɓɓere men, ngaren e, merci, merci, merci. Ngaren e toɓɓere men ɗimmere, woni nganndanɗaa hoore ma, vraiment, hannde ko ɗum yardete attaque presque pratiquement e nder leydi Sénégal, woni candidature Amadou Hott. Vraiment, il a été un candidat malheureux, malgré yimɓe ne nganndi profil mbo jogii. Hannde ene joganoo njorto moƴƴo. Goonga ni, denndaangal waɗnooɓe présenté, heen gooto fof ene jogii profil moƴƴo. Mais kanko omo jeyanoo e ɓurnooɓe moƴƴude profil, joganooɗo njorto moƴƴo, wonde yaakaar, vraiment, Amadou Hott, omo fotnoo waawde gagnaade ces élections là, o wona à la tête de cette banque. Mais ɗum ɗo ko, ouais, c'est comme si notre crédibilité de diplomatie, elle koko faɗi, mi anndaa no honno mbiyatmi ɗum ni. Maanaam, jokkondiral men hakkunde men e leyɗeele goɗɗe ɗe. Sa ƴeewi haa nder, ellen faɗi haa ɓurti. Parce que ɓooyi enen kaal ɗum e, te oɗo régime gila o ari, sa ƴeewi haa nder, tawata ko kala ɗo diplomatie men wonno, elle koko waɗi affaiblir seeɗa. Eyyi, doyen, min de maanaam koko usti quoi, doole men. Amadou Hott wasde ɗum gagnade Banque africaine de développement, wona, pourtant c'est prévisible, hein. Wona huunde kam min, so Allah wona huunde bettunde quoi. Ala betani min. Sa ƴeewi no ɗum yaari ni, ko adii fof caɗeele ɗe, ko deux régimes mo ngannduɗaa koko, puisque sen ƴeewi candidature makko, omo fewji ɗum gila e laamu Macky Sall nde woni ɗo. Macky Sall nde ummi ɗo, ɓee ɗo ɓe ngari. No mbiruɗaa ni, Amadou Hott, so Allah to bannge profil, sa ƴeewi to bannge charisme mum, sa ƴeewi ko gooto, il est mo ngannduɗaa, gooto mo ngannduɗaa ko kañum ni wonno e Banque africaine de développement par rapport e ɓeen ɓe ngannduɗaa ko ɓe o yaaduno. E yiide hannde no mbiruɗaa ni jooni, Sénégal jokkondiral mum e leyɗeele keddiiɗe ɗe. Kadi Sénégal hol leydi Sénégal ndi ngannduɗaa yimɓe fof ene ngannduno, leydi hormanoondi, leydi ndi ngannduɗaa compétition ji baɗɗi ni, hay so tawii no ɓiɗɗo Sénégal naajo alaano heen, arino e sahaaji, kala mo ngannduɗaa aɗa waɗa compétir, aɗa ara ɗo e Sénégal, ƴeewde ballal to bannge Sénégal, diplomatie mum, Sénégal ko waɗata ko représenté e aduna o. E kadi jaale mawɗe ngannduɗaa hannde, Sénégal, ciftoren mbaɗono Jacques Diouf, gonnooɗo FAO, mbaɗono Amadou Mokhtar Mbow, UNESCO, mbaɗo mo ngannduɗaa ko Babacar Ndiaye, Babacar Ndiaye, Banque africaine de développement, ardinooma. Non seulement ardinooma Banque africaine de développement, kono ko neɗɗo mo ngannduɗaa so haalino, aduna fof ne watta heen hakkille. Même Lamine Diack, Diack, oui. I2AF, ouais, a faami. Donc, Macky Sall, Union africaine, Abdou Diouf, francophonie. Donc, Sénégal, eɗen joginoo ɗeen keele. Macky Sall e laamu mum ɓeydinooma ni ko wiyetee ko ŋarɗinde ayaawo diplomatie Sénégal. Parce que nde o ari tak, duuɓi seeɗa, en njii problème baɗnooɗo o Gambie hakkunde Yaya Jammeh e Adama Barrow nde gagni. Yaya Jammeh yi woppata, en njii darnde nde Macky Sall darinoo heen to bannge wallude Adama Barrow haa ƴetti CEDEAO, rentini ɗum, ƴetti koninkooɓe CEDEAO neldi toon, Yaya Jammeh neldi, acci laamu, tawi hay kural e kure conndi, hay leydi ndi ne deeƴi. Donc ɗum ko diplomatie waɗata ɗum. En njii golle ɗe Macky Sall waɗi. Même o mo ngannduɗaa ko kañum woni huitième, mo ngannduɗaa ko Banque africaine de développement, Sidi Ould Tah ne jogori lomtaade ɗum. Candidature mum, o mo ngannduɗaa ko le SAR joginooɗo DER, Pape, mi jiti innde, Pape Sarr. Pape Sarr, Pape Amadou Sarr. Pape Amadou Sarr. Ouais. Ene jeyaa nanuɗo mo ɗo e Sénégal, ene jeyaa Sénégal, leydi Sénégal, ene jeyanoo e waɗɓe porté candidature makko haa o heɓi Banque africaine de développement. Heddii ɓeeɗo, hol problème njogiɗen e diplomatie men no mbiruɗen ni? En njii gila e gargol o mo ngannduɗaa ko kañum woni Yacine Fall. Diplomatie Sénégal nana waɗa s'effondrer de jour en jour. Ko adii ko, ko hakkunde men e ko wayno Côte d'Ivoire. Eɗen nganndi Côte d'Ivoire waɗiino annoncé ko ɓooyi kañum waɗata, waɗi tourné le dos, o mo ngannduɗaa ko candidature men woni candidat Sénégal Amadou Hott. Enjeu to bannge géopolitique international. CEDEAO hakkunde men e ko ɓe mbiyata ko hakkunde men e Côte d'Ivoire to bannge espace CEDEAO e même UEMOA. Gooto fof ene waɗa incarné ko wiyetee ko leadership mum to bannge ngardiigu e ko wayi noon. Mais oɗo régime, mbele omo ɓuratno Alassane Ouattara? Ɗon ne ko question mo poɗɗen ƴeewtaade. Eɗen nganndi won ni haala ka ɓe kaalno e Alassane Ouattara, Birane Souleye Diop. To bannge nde premier ministre mum sankino, bon, haalulaaji keewɗi haala heen, mbele ko añde on lomto ɗum e troisième makko mandat mo yiɗno waɗde e ko wayi noon. Haala ka ngannduɗaa oɗo opposition haali ɗum. Mais hakkunde men kadi e leydi Mauritanie, hay so tawi Macky Sall waɗino ɗon ko ngannduɗaa ko golle baɗɗe fayida, parce que nde pétrole e gaz feeñi hakkunde men e leydi Mauritanie, yimɓe kala kuliino ɗum ɗo, ɗum jogori ko addude pusu. E siftoroyde ko kewno ko hakkunde men e Mauritanie, hay so tawi le premier ministre Ousmane Sonko woni haalanno ɗum, minen min alaa ko ɓe kaaltano e Mauritanie. Mais Macky Sall, neɗɗankaagal mum, diplomatie mo jogii, ñootol ngol haa hannde, yimɓe fof njiyaani contentieux hakkunde Sénégal e Mauritanie, haa ni woodi ko ɓe ndenndi ko ngannduɗaa ko gooto fof ne yii heen hoore mum, tawi alaa ko wiyetee ko curu, alaa haɗu. Donc ɗum ɗon ko diplomatie waɗi ɗum. Hannde so tawi mbaɗo ni Amadou Hott yiɗi ko wayi ni, en njii Côte d'Ivoire nannganaani ɗum. Nigeria waɗiino annoncé, bon, e d'après ko nanɗen, haa waɗi sahaa njiiɗen waɗi retiré o. Donc so tawi aan a jooɗiima aɗa waɗa espérer que Amadou Hott ma gaño, ɗum ɗon ma taw ko neɗɗo peut-être faamaani to bannge, voilà. Surtout yimɓe ne nganndi hannde hakkunde men e leydi Côte d'Ivoire, diplomatie men e leyɗeele ɓe ngannduɗaa hanki ko c'est des pays frères. Hannde en njii ɗum no ɗum waati, ko ɗum waɗi mbimi, min kam mi meeɗaani, mi meeɗa, sa heɗiima RFI, interview mo Amadou Hott waɗno, aɗa anndi oɗo mone yaha kanko hoore makko joomum joga he njorto moƴƴo ma heɓ. Yiide noon waɗde conjugué e situation no yarata ni, kadi laamu ngu darnde nde fotno daraade nde waɗaani ɗum. Même en 2024, to bannge commission des droits de l'homme, to bannge Commission africaine des droits de l'homme, Sénégal koko perdi ɗum. Donc darnde leydi men, diplomatie Sénégal, darnde o mo ngannduɗaa ko kañum wona ministre des affaires étrangères. Ko aan kanko hattanani. Kadi Alassane Ouattara no mbiruɗen ni hannde ɓeɗo yimɓe ngari, yimɓe fof ne kuli accointance maɓɓe hakkunde maɓɓe e ɓen ɓe ngannduɗaa ko kañumen ngoni les putschistes. Rapprochement mo ɓe njogii hakkunde e ɓen ɓe ngannduɗaa ko kañumen mbaɗi les États, Alliance des États du Sahel. Alassane Ouattara, yimɓe fof ene nganndi hakkunde mum e ɓen ɓe ngannduɗaa ko hannde France, ko wayno Emmanuel Macron. Donc ɗum ɗon fof so tawi nan ɗon, so tawi hannde Côte d'Ivoire dariima bannge mum yii nanngata ɗum, eɗen mbaawi yiide ko huunde aamniinde. Mais est-ce que, monsieur Sow, est-ce que a sikkaani aussi ko le fait que régime keso haɗa maɓɓe arde konngi ɗe ɓe kaalanno to bannge FMI, ɗum aussi est-ce que jouaani heen? Et c'est ça, parce que Parce que FMI aussi ko ɗum institution mawɗo hannde nder aduna o. Sa accaani memde ɗum tan, so naaki ene waawi kadi lañna geɗe ma kew. Amadou Hott, so tawi a ƴeewi bannge côté compétence walla côté diplôme, walla côté aussi humpito, expérience, aɗa anndi wonaa o hattanaani jogaade Banque africaine pour le développement. Il fut l'un des meilleurs candidats. C'est presque o jeyaa ko e candidat ji kam vraiment mo yimɓe fof njahorino kañum kam. Anndi wona mo ganndaɗo kam ne jogii humpito muɗum e baawɗe muɗum e kattan muɗum. Maintenant geɗe ɗiɗi noon ne ngoodi heen, parce que il y a ɗum ɗo politique nani heen, aspect politique nani heen, il y a aussi aspect diplomatie. Aspect politique o d'abord, il faut que yimɓe mbaɗa souligner hol Amadou Hott d'abord, il ne faut pas que yimɓe njejjita. C'était aussi un fervent responsable politique e nder APR. Peut-être ne waawno hannde so tawino ko Macky wonno ɗo walla le régime Benno Bokk Yaakaar wonno au pouvoir avec diplomatie muɗum e soutien mumen, ene waawno Allah waɗa hokka mo o daña ndam. Mais kisor Allah waɗani ɗum ɗon, waɗi ɗo henna ko adversaire uji makko politique walla ɓe fondirno politique jooɗi ɗo. Maintenant côté diplomatie, c'est-à-dire que c'est pas la dame là woni problème. Parce que c'est le président d'abord jogii la diplomatie d'un État. Nafissatou, l'autre là, Nafissatou, kañum Yacine, Yacine Fall. Mbatte tan ko indiqué. C'est-à-dire que kala to président de la République waɗi définir politique muɗum, aussi en général ko toon le ministre chargé des affaires étrangères heewi ɗuminde. Parce que il faut kadi aussi mbaɗen souligner, mbasen yejjitde, parce que en njii hannde le rapprochement entre le président mauritanien Ghazouani et Diomaye, c'est hannde ils ont une diplomatie ngannduɗaa hoore ma très très rapprochée. par rapport, c'est vrai, Sénégal e Mauritanie ɓooyi jogdaade diplomatie, mais hannde so a ƴeewi les visites ɗi oɗo régime waɗi effectué en Mauritanie, par rapport e Mais ko ndenɗen ko tan de waɗi ɗum de, walla a sikkaani ko ndenɗen ko waɗi ɗum? Non, non. Parce que enen won ressource goto mo ndenduɗen. Non, ne waɗi goɗɗum ko woni heen quoi. Parce que il faut des fois comprendre. Min jaggim tan ko ressource. Parce que aɗa andi, non, attends, attends, parce que, attends, non, non, je vais t'expliquer moi aussi. Ayi, pourquoi mbimami ko, est-ce que wona sa yi visite aji ko ressource aji ndenɗen ɗi? Parce que ƴeew, tout récemment, non, tout récemment, hannde. D'autres ɗum ɗo aussi. Non, hannde, eyyi, hannde, il y a des, hannde won ko ngannduɗaa hoore ma, sa ƴeewi ɗum, sa wiyama e wonde relation moƴƴo nan ɗon tan, so tawi aɗa ɗuminat. Ƴeew hannde ɓesngu Sénégal naaɓe hon tampinirte toon to Mauritanie. So tawno, comme par exemple, il y a une bonne, très bonne relation, walla diplomatie o en ngarɗuno, est-ce que maɓe jettu ma wayni? Parce que hannde, il suffit que gona un Sénégalais. Il suffit que gona un Sénégalais toon e Mauritanie. Te pourtant sa woni Mauritanie, aɗa woni ɗo e Sénégal, a faami, a dañta ɗen caɗeele. Mais sa woni un Sénégalais, a woni toon, sa ala carte de séjour, sa ɓuranti naat, Non, c'est pas question diplomatie mo mbiyatmi mo. C'est-à-dire que les relations entre les chefs de l'État là, si ça joue. Aɗa andi hannde le Mauritanien là, Ghazouani, si on va le soutenir, on va le soutenir, c'est son fils. Sa ƴeewi oɗo régime en place, aɗen kamɓe aussi, le jeune franc CFA fonno wonde un atout pour Amadou Hott. Te aussi le régime gonɗo en place, aɗen kamɓe, ils ne sont pas pour le franc CFA. C'est vrai, Afrique fof nana ƴeewa ni no franc CFA ɗum ɗum ɗon, mais ko hol démarche waji ɓe Alassane Ouattara en, Côte d'Ivoire en, leyɗeele goɗɗe ɗe gonɗe franc CFA. Ene waɗi une étape mo ngannduɗaa hoore ma mo joomum jiɗi waɗde suivre pas à pas, jiɗa heñaade haa ɓurti. Le régime qui est en place ici, sa ƴeewi aussi kanko relation makko e par rapport les pays africains gonɗi e zone franc CFA, par rapport à la CEDEAO, aɗa anndi heddi avec son rapprochement par rapport à AES, e AES no waade e CEDEAO. Donc ɗen geɗe fof ko paramètre uji ɗi ngannduɗaa hoore ma ɗi a fotaani waɗde négligé, parce que la souveraineté monétaire aussi à chaque fois ko un combat pour kamɓe. Mauritanie aujourd'hui, même si le ouguiya là ne jogii des limites, c'est pas une monnaie reconnue sur le plan international, mais quand même ouguiya c'est une monnaie très forte. Soit taw noon waɗi reconnaître e nder franc, e nder, au niveau de la Banque mondiale. Mais ouguiya ko kaalis tedduɗo. Sa ƴeewi par rapport à la souveraineté, sa ƴeewi hay le type de conversation mo ɓe njogii, ko wona huunde famɗunde. Donc so tawi avec aussi Ghazouani aussi, le président mauritanien actuellement, il est en train de développer une très grande diplomatie. Ngannduɗaa sa ƴeewi dans la sous-région, par rapport à ces sorties là, ces visites là, pays ɗi waɗata visiter, a anndat il est en train de développer une très grande diplomatie au sein de la Mauritanie, quoi, les relations mauritaniennes avec les pays subsahariens, woni les pays noirs là. Nana fuɗɗo ɓeydaade waɗde renforcé par rapport e régime aji ɓennuɗi ɗo en ɗi. E Sénégal? Non, par rapport e régime aji maɓɓe kamɓe ɓennuɗi ɗi. Ala, mbimi e Sénégal. Diplomatie Mauritanie. Sénégal, si, diplomatie Sénégal, c'est-à-dire que il faut ɗum woni jiɗmi wiide, la diplomatie sénégalaise est orientée un peu. Non, non, relation entre la Mauritanie et le Sénégal. Si, mbiyam ko nana ɓeydo waɗde développé. C'est-à-dire que mi haalnima kadi aussi. Min kam développement on ɗon noon jakim. Développement on ɗon jakim. C'est-à-dire que ene wawi wonde, ça peut, ene wawi waɗde développé, mais min les relations actuelles entre Diomaye, le régime en place, et Ghazouani, c'est vraiment, c'est développé. En même temps aussi, le régime gonɗo, il faut mbaɗaɓe analyser par rapport e kamɓe diplomatie mo ɓe ngoni e waɗde. Hannde mais min ɗon jooni, ay, la relation là s'est développée. Aɗa relation so waɗi développé en tant que président de la République, ɓesngu ma ina tampine e wuro. Te an vraiment ala fof ɗo mbawɗa haalde hen ha ɗum ɗon iwa. On ɗon so waɗi développé. Amadou Hott woni ko mbiyatmi ko. C'est-à-dire Amadou Hott wawano waɗde bénéficier par rapport à la diplomatie sénégalaise. Diplomatie sénégalaise woni mo waɗa soutenir le régime. Ok, mi faami, mi faami, mi faami. Le président lui-même qui ne l'a pas soutenu. Mi faami. Kanko maintenant soutien makko so wonno ko FMI, la France, te par rapport e ɓe toon kadi aussi, sa ƴeewi le FMI et la France, par rapport e relation muɗum e Sénégal hannde, wonno wayi. Ok. Donc ɗum ɗon fof ko paramètre uji poɗɗa ƴettude avec le franc CFA. En paami, ma taw hojomaji men gasi, peut-être ɓe mbaɗat hen meftande rek. La CEDEAO, l'UEMOA, et par rapport e les relations ngaji maɓɓe avec les pays du Sahel, ɗum fof aussi ko ma mbaɗa ɗum analyser, ƴeewa, ganda donc Amadou Hott, o ala un soutien du régime en place. Ok, d'accord. Mi faami no njiɗɗa ni wiide. Donc, ma taw ko toɓɓere wootere, anndi toɓɓere nde kende rogere mawnde, ende metti ɗigginde. Nde wonno mun fof haala tan ko haqqe famamuye muɗum. Donc, ngaren tan e visite mo ngannduɗaa hoore ma, visite Ousmane Sonko Côte d'Ivoire. Ko meftan noon, parce que hojomaji men gasi ha laaɓi cer. Donc, Mohamed Ndim, visite Ousmane Sonko Côte d'Ivoire. Qu'est-ce que ça a rapporté? Est-ce que njillu Ousmane Sonko to leydi Côte d'Ivoire ko huunde fonde wonde. In kam yimɓe ɗaminno ɗum gila nde ɓe ngari. Min ha wino kam ni, Holko saabino, wona kanko ni, hooreejo leydi e hoore mum, nde ɓe ngari nde, holko hannooɓe yaade Côte d'Ivoire? C'est vrai que ɓe njehi e won leyɗeele, mais priorité quand même no fonnoo wonde ɓe ngadoro Côte d'Ivoire. Ko goonga, ɓe njehi Mauritanie, ɓe njehi Gambie. Kono gannduɗo seeɗa histoire hakkunde Sénégal e Côte d'Ivoire, wona oɗo moment ɓe ponno yaade toon. Gannduɗo kay seeɗa, c'est vrai que président yehino toon e balɗe ɓennuɗe. Kono noon, gannduɗo histoire hakkunde Sénégal e Côte d'Ivoire, wona sahaaji ɗi ɓe njehi ɗi ɓe Maanaam nde njahatno. Ƴettude laamu tan, hay nde mawɗo leydi nde, o yahaani tan e innde hakkunde, maanaam yaade Sénégal e ko ɓe mbiyata ko njillu ngu ngannduɗaa ko gelli cehilaagal e golle e ko wayi noon, alaa. O yehi toon ko won forum wonno toon, ko ɗum nawnooma toon. Njillu Ousmane Sonko ko ene moƴƴi yaade, sibu eɗen nganndi won contentieux won ɗoon hakkunde men e leydi Côte d'Ivoire, surtout régime maɓɓe o, waɗde yaade toon. Bon, jaɓɓotoomo ko le premier ministre, kañum jaɓɓii mo, mais e maire mo Bouaké, ɓeen ma a njaɓɓo mo, ma o yindir toon e ɓesnguuji leydi Sénégal, no mbii ni, ko gelli amitié e travail. Ko huunde fotnde wonde, sibu eɗen nganndi kam hannde o sahaa, en mboɗo anndi ko heen ummiɗen jooni. On anndi diplomatie men, ko no wayi ni hakkunde men, surtout e Côte d'Ivoire. Ko ɗum huunde nde ngannduɗaa fotnde ƴeewteede, puisque eɗen nganndi, baaɗo no, ko wayno leydi Côte d'Ivoire, ko wayno leydi Mauritanie, ɗee ɗoo ko leyɗeele ɗe ngannduɗaa so tawii woodii ko woni hakkunde mumen, ko wayno France waawataa jooɗaade tan deeƴa. Accirta noon ne kadi, ma ƴeew peeje ɗe waɗata haa mbele ɗum jam waawa ɗoon artude, tawnoo ko leyɗeele ɗe ngannduɗaa won ko ɗe mbaɗata posé no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Waɗde yaade mo toon ko hay so tawii ɗum jenngii no feewi, kono ko huunde moƴƴere, waɗana yo Allah taw kadi ɗum eɗum rufa ko wiyetee ko moƴƴere, rufa heen ndiyam sallige, mbele leyɗeele ɗe kadi mbaawa yiitondirde, mbaawa kadi ɗum ɗo, d'après en njii, kadi ko njonnumi, ko kanko Ousmane Sonko, e ɓe o adii yiide, ko kanko Seydi Ould Tah yiidi ɗum. Ɗum kadi won ko waɗata jeu. Paden, janngo, ɓaawo janngo, ɗum ɗo, kanko Seydi Ould Tah, o fooɗa Amadou o, waɗa ɗum e sara makko. Donc, ɗum fof, ma ɗum won ballal, e d'après quand même ko Ousmane Sonko waɗi ko, waɗde ɗum félicité, Fodani félicité pour peut-être enen ŋakkera koppereeje. E ko ɗon, peut-être mataw tan waktuuji ɗi ngoɗɗi, kono ko ɗon, musidɗo o Mamadou Sow nane nde o haalata rapport hakkunde Sénégal e Mauritanie, wonande rapport o ne ɓeydi, mbimi alaa. So a ƴeewi hannde men hakkunde men e leydi Mauritanie, haali nane waɗi convoqué to bannge hakkunde surtout kayitaaji e ko way noon ko reɗɗi ko hakkunde men. Caɗeele hannde ɓuri heewde e nguɗo laamu hakkunde men e Mauritanie heddi noon. Bon, min de mboɗo fadi so Allah. Kamɓe ɓe ngannduɗaa ko Seydi Ould Tah, o fooɗa Amadou o, o waɗa ɗum sara makko. C'est vrai que omo jogii toon place, eɗen nganndi won ko o joginoo toon to bannge poste de responsable, so waɗi démissionné, mais Allah e wonde moƴƴe o totte toon poste goɗɗo, mbele kadi o waawa heblanaade janngo e jam échéance uji garooji. Noon, mbele o waawa heblanaade, mbi sikki ko meftande, parce que technicien men nen dari wi ko gasi Allah mi Ndim haali mintaji fof déjà gasi. Mataw mi wasa junnaade heen tan, mi haala ko meftu rek, meftu artude e réponse uji woni heen ni. Meftu rek. Bon, min kam mbiyami tan ko c'est bon, le fait que Ousmane Sonko waɗa se déplacé yaha toon pour une visite du travail et d'amitié. Maintenant nag aussi, kadi Côte d'Ivoire aussi, ñanden en majjani ɗum ɗo ji fonds uji batteɗi levé ɗi la Côte d'Ivoire, won les investisseurs qui sont là-bas, parce que en ngannda, ene wawi taw ce sont des Sénégalais qui sont là-bas, comme ce sont des investisseurs tan, hay so tawi ni ko Côte d'Ivoire ɓe mbaɗi se basé, ils ont participé à ces levées de fonds là. Bon, donc on les félicite. Mais kam yoɓe nganndu kadi aussi Côte d'Ivoire, c'est-à-dire que c'est un pays rival. C'est un pays rival. Parce que Côte d'Ivoire aussi e Sénégal ko pays rival en termes de diplomatie. Ko ene moƴƴi yimɓe jokkondira e maɓɓe, kono kadi aussi ko pays mo ngannduɗaa hoore ma enen e en Afrique, ko enen e maɓɓe pondirta la diplomatie pour être dow devant Afrique, pour ɓurde wawde dañde konngol. Donc so tawi koko un pays concurrent mo ngannduɗaa hoore ma sur le plan diplomatique aussi, sa wi aɗa waɗa botte caggal muɗum, aɗa wambo caggal mum. Aɗa wambo caggal muɗum, ɗeɓat uji ha joni gakkinde tardinde Sénégal e par rapport ɗum ɗo. En tout cas, parce que la France quand même, c'est la diplomatie la plus importante. So wona diplomatie ko ganduɗaa hoore ma poɗɗo yaweede. Mais est-ce que Sonko ɓe mbaɗi annoncé wonde mbambo caggal Côte d'Ivoire? Non. Non, Ndim, an, yimɓe kaala to haala ka, bonna haala ka. Ala, mbiɗa ko wambaade caggal mum, ɗum woni ko mi faamaani. Bon, malheureusement, c'est vrai que malheureusement, hojomaaji men ngasi. Non, non, je vous en prie. Noon, wambaade caggal. Hojomaaji men ngasi. Non, c'est-à-dire que peut-être on n'a pas assez le temps. Sa nani wambaade, parce que so tawi Peut-être on va y revenir. Hojomaaji men ngasi haa laaɓi cer, excusez-moi. Inchallah, ma en ngartu heen, c'est-à-dire que ma en ngartu heen, parce que ma en ngartu heen feewi boom, hay gannde jalaare ma en ngartu heen, parce que c'est une émission qui parle de l'Afrique. Donc, ma en ƴeew toutes nos relations, ngal normal diplomatique, holko mbaɗen ɗum en konngol ma battiningol, Mohamed. Altine ma taw, sa wara welede Allah. Inchallah. Inchallah, banndiraaɓe njerlo njaafo, kala ko ñawe haala heen, ɓe ngannda ma taw ko koye meɗen, kala ko feewe haala he ummori ko to Allah. Haa peut-être lundi, lelawal communication, walla vendredi prochain, pamen, paminen, inchallah. Inchallah, samedi prochain, pamen, paminen woni aset paaɗo, so Allahu Laamɗo jaɓi, inchallah, yo Allah hokku en, so tawi kay wonani juulde. So wonani juulde. Donc, en tout cas, en ñaagiima denndaangal banndiraaɓe fof yo njarlo en, njaafo en. So tawi won ko wuuñi, won ko feewaani e ko mbatten ko, yo ɓe njarlo en, ɓe njaafo en. En tout cas, enen to bannge men, en njaliima, en njaafiima. Ko ɗum ɗo wonnoo ko ngaddanɗen, pamen, paminen. En njetti, en njaarnii nos techniciens, ɓe ngannduɗaa hoore ma tampata, kaaɓata, subaka e kikiiɗe, jamma e ñalawma, sago men tan ko weltinde denndaangal banndiraaɓe. Onon aussi on njaaraama vraiment, mbiɗo ñaago on tan, onon yo on njarlo mi, njaafoɗon mi, ɗaccon haqqe, yo Allah hokku en wattu ni ɓuri en ɓeydi. Merci beaucoup.